imma ko enɗan ɗan ɗum ɗum na enen watta. Anndi, no woodi neɗɗo ko kanko watta, no woodi goɗɗum ko waɗete e hoore makko. Ka enɗan, a suɓataa ko ina ko oɗo wonta ben an, ko wonta bappa an, ko wonta yaaya an, ko wonta kaawa an, ko wonta neene an, to fof ko oɗo ɗo e mum. Ɗum haala e tutawa waɗa noon. Ko ɗum waɗi goɗɗo nanngititaake ɗum, wiyete al awsafu tardiyya. Ko a gorko maa, ko a debbo, ko a raɓɓuɗo maa, ko a juutuɗo, ko a ɓaleejo maa, ko a daneejo. Ɗon ɗon na woni o. Ko wona e waɗeede ɗon. Ɗum a lanndititaake ɗum no few. No woni ko an watta. Waɗa sabu on, Allah waɗoya ko lutti ɗon. Wano suɓagol sonnaajo on, ko an haani suɓaade. Allah jonnu ma doole e haqqille, ko tawata ɗum ɗon newnante ya suɓo. Nelaaɗo oriente ma. O inni, "Tunkahu l-mar'atu li arba'in, li maliha, wa li jamaliha, wa li hasabiha, wa li diniha. Fadfar bi dhati dini, taribat yadaka." Aw kama qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. O maaki sonnaajo on ko no yimɓe ɓen, no ndaarirano no yimɓe ɓen, ko honɗum ɓe watta, honɗum watta haa ɓe faale sonnaajo, jombugol mo, piiji nayi no toon. Sonnaajo no jombire sabu jawdi makko ndin. Ko marɗo jawdi. Ɗo mo jombi mo ara, o mara problème fii hiraande joɗɗe. Sonnaajo no min, ɗo ko fala ɗum ko mo jogano ɓoggol ngol. Mo mari galle makko ɗen, mo mari dépense makko, mo mari raaf kattuwal makko, problème o alaa. Woɓɓe kadi ko ɗon woni e huunande. So yimɓe wiya tak, ko état o, ko état. O ko yummiraawo ni, yo yummirte. Mo jombire sabu jawdi mawɓe makko ɓen. Ko heewi kon, ɓe Allah yanñi arsike mum ɓe, geɗal maɓɓe ndaarataake no labaa ma no kaani, no rawni ma no bawli. Ɓayda on ɗin jomma, e ko geɗal kaari, ye, awa noon ɓe heɓi chance. Imo jombire sabu ŋari makko ki. Debbo si ŋari ni moƴƴi, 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 si naara o bonnu ŋari makko ki, mo yeedu, o sontataa. Imo jombire sabu dambe makko ɗen. Si nama ko suudu kaari en. Ɗum ko taneteeɗo. Aden ɗo ɓen, taade miijo fii ɗon. Imo jombire sabu diina makko ka. Woɓɓe kadi ko ɗon, ene ko hunji Qur'an, ene ko tiggiiɗo, ene ko buumiiɗo, ene ko ka duɗal o woni. Woɓɓe kadi ko ɗum ɗaɓɓata. Aɗa maaki, ɗiɗo fof no woni ɗaɓɓooɓe. Fa li kulli saqitin laqit. Ko futti wonoodi ko hocca. Ay ka mangoy, woɓɓe ko faala ko buyne ɗen. Ɓen no mari ñiiƴe. Woɓɓe ko faala ko ɓennuɗe haa ɗo manni ɗen, waɗi ɓen ko pyramide ɗon ɓe waɗa. No alhaali wayi o, taway no woodi ka ɓiɓɓe min, hara ɓe heɓay no ɗum. Laaɗo maaki, o jom diina ɗo. Taw o fuutoma de, hay si ŋari ɗuuɗaa, hay si darnde nden wa'aa no faaliraɗaa non, hay si jawdi ɗuuɗaa, laaɗo maaki ɗo wakkilota fuuto, si naa ɗon hara e junngo maa moddi leydi, maanaa a niisoyi. Sabu na sa jombirii mo fii ŋari makko, si naa Allah waɗu kulol Allah e peewal e makko, ko an e buy kafi fii ŋari ɗon. Buy, hay si hewtoyaali ka hewtataa ton, kono haray, awa, moosangol, e moolugol, e jalangol, e ɗappagol, e haray ɗum ko an e buy kafi. Naa ko foti. Sa jombirii sabu dambe ɗen, ɓay ko suudu tedduɓe, ɓay ko suudu waliyaaɓe, ɓay ko suudu seyhuuɓe, ɓay ko suudu ɓee en ɓee en, Allah walle hara on haɓaali. Ñande haɓuɗon wo, ɗi nanataa ɗin, ko ɗi nene yultundu nanaali. Ah, on en ko on wiyata men, menen ko menen watti on goɗɗo. Ko on wowlata, on waɗata mi ɓiɗɗo amen huunde kaari. On hari ko on wonno hombo, aɗa o jombude o ɓiɗɗo meɗen. Sa jombiri mo fii jawdi makko ndi, ma jawdi mawɓe makko ɓen, si naa hara ko hulɓe Allah. Ɗum ɗo fof ko wowlete ko sonti hulaade Allah. Sonti no huli Allah, ɗum ɗo fof ko kontata. E, sa jombiri fii jawdi makko ndi, hara ko an woni jombaaɗo on. Ɗum noon, Allah nande wonde jombaaɓe, Allah waɗi hara ko enen woni jombooɓe. Haray ɓe holli ɗo, no gasa habbanooɓe ko ɓe hewti, haray ko sali jama o fof ko dooɗi, ka iwra fof e mo ɓe e embere muɗum. Ɗum fof ko addi en ɗo ko fii Allah subhanahu wa ta'ala, e fii jokka en darnagol musidɗo men on ɗo, fii haajuuji ɗe ɓernde makko ɗo yo laato, en torki Allah, Allah yo Allah ɗum yo laato moƴƴina haa moƴƴa. En fof en torki Allah, sabu ko seyden ɗo ko yo Allah waɗu barke e muɗum. Ɗum wona sabu haa barkaatuji ɗen aduna ɗum hara yo daari e muɗum. Si tawi hara ellaaji en jogino Allah ittani ellaaji en fof, yo Allah huntani en haajuuji men ɗin, daggiri ɗin fof, waɗa barke meɗen. Jazakumullahu khairan. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.